En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude hannde kadi. En ngarti e yeewtere men Ngaska Jamma, tawi kadi ko laamɗo biyetenooɗo Nalla. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, tawi ene ñalli 14 lewru colte, woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2021. Tawi ko e deftere meɗen wiyeteende Ngaska Jamma. Tawi ko deftere kadi musidɗo biyeteeɗo Abdullahi Sarr, lollirɗo Yaya Sarr, gorko mo Bagay Combe Lombe Wudda Jura Anna Ƴogoɓe, walla mbiyen Añam Coɗay. En calminii toon Sambarake e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. En calminii toon mawni men Jinda Dem. En mbiiɓe kadi ketki malaaki. Ene to karallaagal to Abbas, Malal Abbas, ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi. Tawi ne huufi haalirde nde gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugele Falo Salli. Townde tomborde ngam birgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnede jollugel buuɗi. Mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Pamminen ɗoon tan heɗotooɓe ɓe, holko woni mbula? Mbula ko kooba, wadde mbiyen kooba jali yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Ko ɗoon ɗo waañooɓe ɓe mbiyatno, noddanee kam Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo Bado Hade Diawo. Woɗɗi fellotaako, ɓattiima birgotaako, kono wonaa toon paaɗen. En koofni Ndulmaaji e kuuɓal. En ngarti e nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere deftere meɗen wiyeteende Ngaska Jamma. Gaaci belɗi ɗi nana heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo wuro Alfa Leydi Jeeri Ban Buuɗi, laawol dawooɓe to mi yaarataano koyɗe. Walla mbiyen Ndungu wuro Alfa to sukaaɓe njibina kalfa. En calminii toon denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe en. En calminii toon baadi men Ramata Sako e denndaangal banndiraaɓe Dumga e kuuɓal. Wadde mbiyen en ngarti e nde ɗo yeewtere. En ngariino heen haa ɗo Njabel yehi galle Ceerno. Ceerno mo ngannduɗaa henna jiɗɗo humtande Njabel. En njehiino haa ngarɗen ɗoon, ɗo Njabel yehi caali dillere, tawi toon almuɓɓe ne njannga, ene ndursito ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa ne njannga. Haa Njabel immii toon, yalti, Ceerno rewni Njabel gite, haa almuɓɓe ngoni e ndaarondirde. Wonno Ceerno, eɗen njetta Allah ko yetta Soh, walla ni taw ko Dia. E wadde haa Ceerno woni e rewnude Njabel gite, almuɓɓe ngoni e ndaarde Ceerno ene moosa. Nde tawnoo Ceerno ene yiɗi humande Njabel. En ngariino heen haa ɗoon. Fooɗaneede alaa no nganndanɗaa hoore maaɗa e ndii ɗoon leydi, kala ko yiɗanoo e leydi he ene waɗee. Leydi ndi wonti leydi neema, leydi ndi wonti laamu debbo, kono kadi ko laamu njaadungu e laamu nganndanɗaa hoore maaɗa, bellanteeje, gila to fijirlooji, haa e ñaañooji, haa e kala kala. En ngariino heen caggal nde Njabel hawri, nganndanɗaa hoore maaɗa, yehi hawri e Mammel. O noddi Mammel, nganndanɗaa hoore maaɗa, o haalani ɗum wonde ko yiɗi yo Mammel ar galle to. Won ko yiɗi yewtande Mammel. Eeyi, nde Njabel fayi toon to caali to, Mammel ummi hesɗitinoyde salligi ngam juulde feññaange haa timmin darɗe ɗiɗi, salmini, naanni junngo e jiifa muɗum, yaltini toon kurus ngam noddude mbajjiri. Ko ɗoon tigi woni ɗo ɗaccirnoɗen yeewtere ɓennunde, ɗo Mammel woni e wirdude ɗo. Mammel wonno jiida e Abdullahi oɗo Jallo, wona jiida e gaynaako, Mammel woni e wirdude tigi. Ko ɗoon woni ɗo ɗaccirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde. Tuma nde Njabel iwti toon to Caali Dillere, tiindi suudu mum. Tawi toon suka gorko o ina jooɗodi e Sikkaaka. Sikkaaka noon ko ɓii Njabel, ɓii laamɗo debbo mo ngannduɗaa laamɗo o oppi ɗum ko tokosel. O tawi ɓe ɗoon eɓe njeewta. Ɗum ene ɓuuɓni ɓernde Njabel no feewi. Ni no suka o suusnori, suusiri ngannduɗaa hoore maaɗa ɓattaade mo. Ɗum ene weli Njabel. Te Sikkaaka ene waawi, ene woowi mo no feewi, haa ngannduɗaa Sikkaaka kamɓe njibintinaa, kanko e oɗo henna suka gorko. Sikkaaka ene woowi suka gorko o haa mo ngannduɗaa cikkataa ni kamɓe njibintinaa. Suka gorko o noon ko suka gorko mo ngannduɗaa mo kanko laamɗo debbo o woni Njabel, mo yiino ene wondi e diɗɗal makko, o jarni baaye muɗum, o yiɗi humaneede e muɗum. Ko on woni suka debbo, on woni suka gorko mo ngannduɗaa mo woowi, woowondiri kadi e ɓinngel makko, wonani mo weltaare mawnde, kanko Njabel. Eey. Te Sikkaaka ene woowi mo mbiɗen, ene woowi mo no feewi. Sikkaaka noddoyi Mammel to wonnoo ene wirda. Nde Sikkaaka e Mammel naati suudu ndu tan, gite makko, kanko Mammel, pawi e suka gorko o. Woodi ko o tini e hoore makko, kanko Mammel. O wi, "Jam ñalli giɗo mbajjiri." Njabel ene haawaa ni no Mammel seerdi jooni jooni tan e ngal ɗo coftal ngal wonduno hade muɗum naatde ndu ɗo suudu. Kanko Njabel, omo haawaa ɗum no feewi. Hade Mammel naatde, ene softi haa wona seeɗa, kono nde Mammel foti e suka gorko o tan, ɓernde muɗum taƴi, tan ngannduɗaa hoore maaɗa coftal muɗum fof yehi. Tan Njabel wi, "Mammel, ko oɗo woni koɗo meɗen." O hucciti kadi e suka gorko o. O wi mo, "Ko oɗo woni kilifa galle o jooni." Mammel moosi, wi mo, "Debbaajo, ko aan woni kilifa." Sikkaaka tawi ngannduɗaa nani banal ina haala to boowal to, ummi fayi toon. Njabel wi, "Mammel, ko oɗo mbiyanno maami. Mi yii mo tan no wayi e am ni, njiɗmoomi, njiɗirmoomi noon, njiɗmi o ɓura ɓadaade mi. Ɗum noon waawata wonde tan ko dewgal. Taade mboɗo yiɗi o ɓura ɓadaade mi, waawata wonde tan ko dewgal ɓurata, nden ɓurata, o ɓurata ɓadaade kam." Ko nden o ɓurata ɓadaade kam. Mammel wi, "Yo mbajjiri suɓana en ko moƴƴi heen ko. Yo mbajjiri suɓana en ko moƴƴi heen ko." O huccite Sikkaaka, o huccite suka gorko o, kanko Mammel. O wi mo, "Njaafoɗaa dey, innde nde holno mbiyataɗaa?" Suka gorko o jaabi mo, wi, "Min dey, ɗo e leydi ndi, ko Kaala ɓe mbiyata mi. Saabi innde nde ko kala to njiyaami, kala ngannduɗaa to yiyaa kanko suka gorko o, tawata ko omo fawi kaala, omo jogii kaala, omo fawi ɗum e dow walabo makko, walabo ñaamo ngo, omo fawi heen kaala. So won golle ɗe ngannduɗaa o gollata, o ƴetta kaala ka, o dadoo ɗum haa tiiɗa, kanko suka gorko o." Jooni noon, Mammel ɓeydi heen naamndal gonngal. Ko addi nde ɗo, ko adii nde ngarataa e ndii ɗo leydi? Holno mbiyetenoɗaa? Taade jooni ko Kaala mbiyeteɗaa. Hade ma naatde ndii ɗo leydi, holno mbiyetenoɗaa? Kaala wi mo, "Sinno ko sago am wonnoo, tawa ko ɗo, toon tan ɗaccanmi ɗum. Tawa tan ko toon ɗaccanmi ɗum, kaa ɗon haala." Mammel wi, "So ene amnoo, ko toon yeewtere men fuɗɗorto. Tawde ɗo, ko ɗo woni ngannduɗaa battane ma am, walla mi yiita jatti am. Kanko ngannduɗaa hoore maaɗa suko o, o wi walla mi yiita jatti am. Tawde ko ɗo woni battanam, walla min mi yiita jatti am. Waylaare mawnde waɗi e suudu he. Gooto e maɓɓe kala woodi ko jiiɓi ɗum ɗo ɓe njooɗi ɗo. Mammel wi mo, tumarankaagal ko ñaw, kono ko ñaw celloowo. Tumarankaagal ko ɗum ñaw, kono ko ɗum ñaw celloowo. Eey, ko ɗum ñaw, kono ko ɗum ñaw celloowo. O wi ko ñaw ngu wonaami, njaafoɗon. Kaala wi, ko tumarankaagal ittimi to ngonnoomi to. Ñaw ngu ñawnoomi toon ko jaggireede tumaranke. Ko jaggireede mi tumaranke, ko nguuɗoon ñaw ittimi toon to ngonnoomi to. Mammel wi mo, holno iwruɗaa toon? Kaala wi, duuɓi jonɗi ko ummimi toon. Ittimi toon ko wonde mi pamɗinaaɗo. Kala ko muusi, ko min fawetee ɗum, hay gertogal jibintaake mi innire. Gelooje mo mbiyannoomi baaba am o, alaa fof ko timmi, omo ngannduɗaa hoore maaɗa, omo golla e am ko ngannduɗaa ko baabiraaɗo gollanta ɓinngel muɗum. Alaa fof ko timmi ɗum. Oo ɗo biyeteeɗo ko baabam. Min e sukaaɓe galle o, ngonka amen wonaa gootum, fooftere am fawii tan ko e ɗoyngol am. Yantude e piile muusɗe, piile pakkitɗe, ko heen tan, ɗum tan nguurmi, min oo ɗo ɓiɗɗo. Ngol ɗo ciimtol, ngol o gorko siimtata, yurminiima no feewi, no feewi. Haa Mammel simmiti, wi mo, aduna ko ngaska jamma. Mammel wi mo, aduna ko ngaska jamma. Ngol konngol wayi kono koko ɓoccitii e ɗemngal makko ni kadi. Nde Kaala deƴƴi e ciimtol mum ene hettoo. Kaala deƴƴi e ciimtol mum ene hettoo. Mammel tawi oon wiiti cel deƴƴi, ina hettii mo. Ellee wonaa kañum haalannoo. Kaala wi, weltaare nde keɓannoomi ɗum ko nde Baaba Jallo ari. Weltaare keɓannoomi ɗum tan ko nde Baaba Jallo ari. Wi yo mi ar, ari luɓaade kam. Baaba Jallo ara to galle baabam biyeteeɗo ko baabam o ara luɓaade kam. Ene dawda e am. Ene dawda e am to galle mum to. So min njehii, ko fooftere am e neema tan wonanimi toon. So mi yehii toon. Baaba Jallo ko jurum deero no feewi, no feewi. Ko jurum deero am, kanko Baaba Jallo. Ko kanko haalanimi wonde gelooje wonaa kañum jibinimi. Ko mi hoccere, ko mi koccaaɗo, ko mi hoccere makko. Ko ɗum saabi tumarankaagal am ngal. Waɗi mi arde gaayi e ndii ɗoo leydi. Ko Baaba Jallo wi ɓe koccimi ko e nder ndii ɗoo leydi ndi ngonɗen hannde. Saanga nde ɓe njahatnoo somoyaade kaŋŋe, ko ndeen ɓe koccimi. Eɓe ngarta, henndu mawndu heɓtii ɓe, ngannduɗaa ɓe ndarii. Ɓe ndarii haa ndu ɓenni. Ko ɗoon ɓe ndonki, ngannduɗaa hoore ɓe, ɗoon ɓe nani suka ngannduɗaa ene woya. Ɓe payi e mum, kamɓe somoytonooɓe ɓe. Ɓe nani suka ene woya e nder ladde he, e nder nduɗo henndu taw ndu yawti, ɓe payi e mum. Ko ɗoon ɓe tawi mi, mboɗo wondi, mboɗo waɗɗii e dow ngaari. Ɗoon ɓe tawi mi, mboɗo waɗɗii e dow ngaari. Tan goram Jabel fadaani ni haw joofna. Diwi hiibinii mo. Hiibinii e makko tan, Wi, "Hayo, hayo ɓinngel am, hayo ɓinngel am." Mammel ronki jaggude hoore muɗum e bojji. Wi, "En njetti mbajjiri," kanko Mammel. Omo woya, o wi, "Goram, en njetti mbajjiri." O fawi junngo makko e suka gorko o, o wi, "Neene maaɗa nani." Kaala hibili maɓɓiri noon, maɓɓiri noon, maɓɓinooɗo e mum o, woni e wiide, "Neene deƴƴu, deƴƴu neene, deƴƴu neene." Woni neene makko o, woni Jabel, o woni e wiide ɗum noon, "Deƴƴu neene, deƴƴu neene." Kaala tini kiibiliiɗo e mum o ina yolbini juuɗe muɗum. Juuɗe ɗe hankadi ne jolbi ɗo jaggunoomo ni, no wano tiiɗde ni fof, o yii ngannduɗaa hoore maaɗa juuɗe ɗe jolbi no feewi. Mammel wi, "Jabel, yettu mbajjiri." Nde o memi on tan, o tawi ngannduɗaa hooti e joomum. Ko woni ko maayde ɓadii guurɗo. Maayde ɓadii guurɗo. Goram ni woni ɗo henna tan, nde ɗo weltaare e mettere e kala kala no wayi ɓadaade neɗɗo ni, noon maayde ɓadori neɗɗo. Ni woni goram, Jabel hooti e joomum. Jabel maayi ɗo. O immi, kanko Mammel, o immi, omo wiya, "Aduna ko ngaska jamma. Ngaska jamma ko ka ngaska luggiɗi. Ko ngannduɗaa hoore maaɗa, ko taƴam ɓeral e dañde ko sikkaano nawi Jabel to artata. Jaaɗo waynaaki wonta yiiteede." Goram, Jabel hooti e joomum. Balɗe pawi heen, Mammel noddi Nalla Tokosel ngam waajaade ɗum. Mammel wi mo, "Hannde ko aan woni laamɗo. Hilifaaɓe leydi ndi kala koko njogori hawrude ɗo henna ñande aamde 15 lewru ndu ngam fiilde ma lefol laamu. Min noon, sinno ko sago am, ko nganndaa ko mbajjiri adii, ko mbajjiri adii, ko kam kadi wattinto. Ko ɗum saabi kala ko jiyaaɗo dañi walla nani ina foti tan anndude ko ɗum fodanoo e muɗum. Annda ko ɗum fodoore e muɗum." Eey. Ko wiide ma tan, aduna ko ngaska jamma, te kadi ko ngaska ɓurka luggidde. Wonaa jolde e makka waɗata neɗɗo, waɗan ma anndude ko woni toon. Alaa. Wonaa jolde e makka tan addanto ma anndude ko woni e nder ma kaaɗo ngaska. Wonaa jolde e makka tan addanto ma anndude ko woni e makka. Ma taw kay a memboto tan ko kawruɗaa fof, nganndaa ko ɗum woni njeɗu maaɗa. Ko tindantumaami ko, gila nde njiimaami, nganndumi, mi meeɗi yiide ma. Ko goonga, gite am natti welde. Aan ne kay, had ma heɓtinde kam tan, ko ndeen comci ɓoornotonoomi ɗi, ene seerti e ɗi ɓoornotoomi hannde ɗi. Ɗi ɓoornotoomi jooni ɗi, ɗiɗo comci ene ceerti. Ndeen ko comci daɓɓi ɓoornotonoomi, caaya ndaɓɓa e forokel daɓɓel, te comci ɗi kadi ko ɓaleeji ngonatnoo. Jooni noon ko dolokkaaji jettiiɗi ɓoornotoomi. Mammel jokki wiide mo, "Baaba ma ko Nalla wiyetee. Nde njibinoɗaa nde, o wii ma Nalla Tokosel." Eey, saanga nde njibinoɗaa nde, baaba ma noon wii ma Nalla Tokosel. Mammel simtani Nalla Tokosel haa anndini ɗum ko kañum tigi wari bammum. E nder ladde sukkunde, Nalla Tokosel siftori nguun ñalngu. Ɗum hawri ko omo ummii to nehanoo to, tawi ngannduɗaa hoore maaɗa ɓernde makko ina huɓɓi, ina huɓɓi toon no feewi, omo finni. O waɗi e ladde he, o waɗi e ladde nde fodde duuɓi 2 pawɗi. Ni no Mammel haaldirini mo, Nalla Tokosel yananaama ko kañum tigi wari bammum. Kañum tigi e hoore muɗum wari bammum Nalla Mawɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Mammel simtani Nalla Tokosel, haa Nalla Tokosel yananaaka kañum tigi wari bammum, ko ɗo tigi woni ɗo njoweten enen nde ɗo yeewtere, haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi, so hoddira hawre hojomaaji, Joomiraaɗo o muñanii en, haa en ndañii kadi fartaŋŋe waawde artude ɗo yuɓɓinde yeewtere nde, tawi alaa ko woƴi en so wonaa ɗum. Ma en ngartu ɗo kadi, en njokken nde ɗo yeewtere, haa nde deftere nde joofi kala, so jeyɗo ñaawi. Ɗum noon, haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, on njaaraama e kettogol. Denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe yeewtere, jeewte haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, en njaarnimaama ɓe, kadi eɗen mbeltanoo ɓe kala e sahaa ngam hollitde ɓe eɓe ketti haalirde Añam, eɓe ndewindii haalirde Añam. Ɗum noon, yo jam jogo en haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi. Baas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi, on njaaraama. Nde ga bannge ko giɗo mon Laamtoor Sal Abdoul Tokosel, tawi kadi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, sawtuwol ngol ene ɗo fo ɗo e ngenndi Espagne. Yo jam waal, mbaalen e nder heen. On njaaraama.